Jamhiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma talata ko jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar. toɓɓe min ɓuɗɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen toon to Washington DC hono juge goto fédéral ko waɗi ñawore mum hannde wi wonde ko Donald Trump ala droit segde hono ɗo goto e gouverneur uji fédéral réserve. habruji men international ko toon to Qatar ɗum noon ko kamɓe Israël ɓe bombi nokku mo ganduɗa kamɓe délégation Hamas gonno toon pour haldude e mabɓe kamɓe Israël nayi ko fate holno jaam dañirte toon to Gaza. ɗum noon ma ƴeewa réaction États-Unis réaction kadi aduna fof e kadi ƴeewen holko woni sababu ɗum bombi toon e tugnadi kadi koɓe kaali ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu détail muɗum joni joni jañiɗen hen. Radio Jowol Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hetu yanko bimum Amerique, Asie, Océanie, Europe, Afrique. No kedo Radio Jowol Sare International. Njidda ko kaburuji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e finatawa tarindi kono bamtari kala kena wallita ngurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogiibe publicité jokkundir e Radio Jowol International cagal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique +1 513 668 03 94 bandiraɓe musibi tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon binden e gardidi men ni habruji meɗen ko toon to États-Unis d'abord guiɗɗoɗen hono toon to Washington DC juge goto fédéral Jacob ñalawma he wawi kanko hoore makko heɗade hono kanko gonnoɗo toon to fédéral réserve hono lisa ko kon koye goto e gouverneur uji banque fédéral o jeeya o foti gasnude kanko termuji makko nattude wonde gouverneur walla nattude liggade oɗo banque koye hitande ujunnaji ɗi capanɗe tati e jeetati hono kanko oɗo lisa cook kanko hoore makko désigna yo won gouverneur koye hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi ɗum noon kadi ko démocrate donc e tugnade hande ko anda hono ɗiɗo gouverneur uji jeeɗiɗi gonɗi toon ne wayni ko kanko président mo États-Unis ko kanko suɓoto e caggal muɗum ene wayni ko oɗon mo suɓi nawe toon to Sénat ko Sénat votata pour gonɗinde ɗum walla yamirde walla jabde kanko hoore makko suɓi ko donc ene wayni ko e nder kadi ko fama hono kamɓe gouverneur uji wonɓe fédéral banque fédéral e gonata oɗon liggey ko duuɓi 14 illa so goto mabɓe jaɓi yaltude walla kañum hoore mum maayi walla gueɗe mbaɗ noon ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko juge oɗo en gonɗo toon to Washington DC e nder ñawore ko haali o wi wonde ko gouverneur mo banque fédéral wawata segde ɗum tan taw ko waɗi hunde bonde nde kadi ko hunde nde ganduɗa ene wawa salade kono ene wayni ko kanko laamu Donald Trump e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde koye e hitande ujunnaji ɗi e nogas e goho kanko Lisa Cook gila nden o natani e banque fédéral won ɗaɓɓe ɗe wana ko fati en luwayeji makko ene wayni ko ɗeɗon ɗaɓɓi kadi walla oɗon application ne wonno hen fenande ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goho kanko juge o noon e ko haali o wi wonde ko ene wayni ko Donald Trump anni muɗum oɗo saha ko jogade contrôle mawɗo e kala ko woni ɗum ɗoji banque fédéral walla gueɗe laamu fédéral ko hunde nde ganduɗa kanko juge o jaɓani ɗum ɗo fof noon ari ko kanko gila kanko Lisa Cook kanko hoore makko de porti plainte wonde ko Donald Trump sekimo e ala droit segdemo e kadi ala ko waɗi toñangue mawgue ko président mo États-Unis sekam ko wawi wonde fof ene wayni ko andaka taw holko kanko laamu makko kanko Donald Trump holko mbaɗata pour jabade oɗo juge gonɗo toon to Washington DC donc wonande ɓe ganda ene wayni ko fédéral réserve ko hunde sosande États-Unis guila hitande ujunere temedde jeenayyi sappo e tati ɗum noon ko ñande nogas tati décembre créeno ɗum noon kadi ene wayni ko kañum toppiti kala ko fati e kalisaji ɗo e États-Unis no kalisaji pewnirte e gueɗe mbaɗ noon e kañum kadi ene jogui kadi banque uji goɗɗi gonɗi less muɗum kene wona sappo e ɗiɗi banque ɗiɗon banque uji gonni koye état ji kewɗi ene jeeya hen état ji gandaɗi to ɗi banque uji gonni toon to Boston, Massachusetts, New York, Philadelphia, Cleveland, Richmond, Atlanta, Chicago, Saint Louis,
Minneapolis, Kansas City, Dallas, and wonde San Francisco. Ɗiɗo fof ko nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe branche uji maɓɓe gondi kamɓe banque fédéral mo États-Unis. Donc kadi ko ɓeydeten hen tan ko e nder ardiɓe oɗo banque oɗo sa joni limte noon kanko e Jerome Powell ɗum noon wayni ko jonti ɓennuɗe fof hono kanko Donald Trump mo continue ñagade hono Jerome Powell yo démission ene wayno Jerome Powell termo ɗum gasata ko ñande 15 mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom on koko selli démission donc kañum woni mawɗo rewe muɗum ko neɗɗo goto biyeteɗo Philip Jefferson ko démocrate ene wayno kañum toɓɓa ko ñande 13 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e kañum woni oɗo jani oɗo saji kañum woni vice mawɗo oɗo banque fédéral kañum ene wayno mandat mum gasata ko ñande 7 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi hande habruji men toon to États-Unis ñawoɓe ɗiɗi wonɓe toon to cour suprême mo États-Unis hono kanko emi Coney Barrett e kanko Sotomayor ene wayno ɓe mbawino arde télévision ɗum noon huccidde e namdoroɓe ɗum noon surtout enne kadi oɗon saaha kadi hono kanko Coney Barrett o yehino nirtude télévision Fox ɗum noon taw o invitnomo toon ko journaliste Fox biyeteɗo Brett Bayer kono ko wawi wonno fof ene wayno ko kamɓe ɗiɗi fof kadi ɓe mbawi ardude kadi e yesso télévision ɗum noon ko show goɗɗo gonno toon kono ene wayno koɓe namda tan koko fati Donald Trump ko continue ne haala oɗo saaha joni wiide wonde ko ene miijo wonde wawde wonde candidat kadi lawol tataɓol pour ɗum noon komin mbiyata troisiéme mum mandat ɗum noon ene wayno ko kanko Coney Barrett e kanko Sotomayor kamɓe ɗiɗi fof ɓe kaali ɓe mbi ɗum ko constitution haali ɗum wonde ko yamiraka e États-Unis pour yo hay goto fotani ƴeftude wonde candidat laabi tati ɗum noon ene wayno ko kanko emi Barrett o haali ni o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde wannode ko ɓooyi surtout ene wanno ko gillande biyeteɗo FDR ɗum noon ko kanko Frederick Franklin kanko tan woni président mo États-Unis dañƴo laamade laabi nayyi kadi siftinde ɗon tan kanko FDR o e nder ko taariku makko o laamino États-Unis ko tuggi ñande 4 mars hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati e tati ha ñande 12 avril hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe nayyi e joyyi o wi kono e guila nden caggal muɗum en wayno ko constitution ko haali e ko fati président mo États-Unis walla bawɗo wonde fof taw ko américain ala wawa wadde wonde candidat laabi tati ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en ne woni clair e wiide makko kanko emi ɗum noon kadi ene wayno ko Sotomayor kañum horum haali hen kono neɓe namdi est ce que constitution ene ko hunde lerde toon pour hay goto wawa wonde candidat laabi tati o wi wonde ko tawde ɗum ɗon meeɗani wadde illa caggal nde oɗon loi waɗande ne wayno ko hay goto wawa andude constitution hono wawi waylirede pour le moment kam ɗum ɗo ko hunde lerde kanko Donald Trump noon mo continue hande mo gajiro ɗum wowi wonde kay sunde ko o waɗani troisiéme makko mandat omo jogui peeje goɗɗe no heddere laamu ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe ñawoɓe surtout yende tawde kanko emi Barrett o fuɗɗima haalde kaɗo haala hawnaki kanko Donald Trump maw jogo rentare no fewi fate continue umminde kaɗon haala ande États-Unis cektirɗen ko toon to Chicago e toon to Los Angeles e ñalawma laamu makko kanko Donald Trump ɗum noon ko immigration ɓe mbawi neldude toon dadiɓe ɗum noon ko toon to Chicago ɓe puɗɗima opération ngaji mabɓe hannde ɗum noon e wiide makko kanko laamu makko kanko Donald Trump ɓe goni koye ƴewde lawƴude e Chicago surtout ittude fitinaji gonɗi toon e ittude kala ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala kayitaji wonɓe toon to Chicago ɗum noon e wayno ko oɗo saaha joni kamɓe toon to Los Angeles kadi eɓe no ɓeydi militaire uji gonɗo toon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde juge cour suprême mo États-Unis kañum hoore mo rokkimo kanko Donald Trump kawgu e wiide wonde ko mo jogui droit hutorade armée o pour wawde rende guure mawɗe gonɗe États-Unis ɗum noon ko wayno Los Angeles e kanko Donald Trump noon o hutorto enne ko kuulal bandugal gila e 19e siècle pour wiide wonde ko États-Unis añɓe muɗum nene jana e muɗum ɗum noon e wayno ko alay saago ɓe kutoro armée pour nadde guure ɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe no continue rokkudemo gonga kono e wayno tribunal uji togosi ɗi nene continue oɗo saaji continde salade ko wawi wonde fof ene faama hono oɗo saaji ɗo jartan hannde hono kanko gouverneur mo Californie o fuɗɗima wadde déjà campagne makko pour ko fati hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeetati o ɗamini wonde ko o e ndeɗon hitande walla oɗon temps hono kanko Donald Trump kadi ma won candidat présidentiel ɗum noon o wiide makko kanko Newson tawi yimɓe ne jiiɗi leydi ndi ɗin suɓademo kanko pour itta ɗeɗo caɗele ɗe Donald Trump waɗi e leydi États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ene wayno mon continue wiide wonde ko kala état démocrate républicain mo neldu toon militaire uji ɗum no fof ne ko provocation ngaji pour jibde leydi ndi e wonande démocrate en ko kalata kono e wayno gouverneur uji républicain en e sur
yimɓe sarɗiyankoɓe wonɓe toon to Washington en continue supportude kanko Donald Trump. Khabaruji men international en wayno ko toon to Qatar jahaten ɗum noon e subaka hono kamɓe Israel naɓe mbawi werlude bomboji toon to Qatar ɗum noon tugnade kadi ko fama wonde ko toon to Doha capital Qatar ɓe mbawi andude holto yimɓe Hamas naɓe gonno ɓeɗon yimɓe noon ko délégation ngaji gonnoɗi toon pour wawde haaldude mabɓe kamɓe Israel naɓe holno jaam dañira toon to Gaza siftindon toon ko Qatar ko leydi kadi wondi toon to Moyen-Orient ko kañum koye mum waɗa dugonno oɗo dumunde fof pour ƴewde beele kamɓe Israel naɓe e kamɓe Qatar naɓe ɓe mbawa haaldude guerre gonɗo toon to Gaza o beele darto e kadi en wayno ko oɗo dumunde fof ko kamɓe kadi Qatar naɓe goni sababu yimɓe hewɓe nangunoɓe taw ko Israel naɓe nangunoɓe taw ko Hamas nangunoɗo men walla kamɓe yimɓe Palestine naɓe nangunoɓe toon to Israel pour artirde ɓeɗo fof goto fof e galleji mum ko way wonde fof en wayno ko kamɓe Israel en wayno ko oɗo saaha ɓe mbi wonde ko ɓe jinno ko warde ka ardinoɓe oɗo délégation surtout en gardiɗo ha hande en wayno ko groupe Hamas kono e tugnade communiqué gummi toon ɓe mbi wonde ko kamɓe Hamas naɓe mbi wonde ko bomboji ɗi mbari yimɓe joyo ɗum noon ko membre délégation ngaji ɗi gonno kono noon ɓe gardinoɗo oɗon délégation o ɓe mbarani ɗum ko way wonde fof kadi ɓe mbawi warde hen kadi neɗɗo goto jeeyaɗo toon to Qatar ɗum noon kadi ko jeeyaɗo e gomude renoɓe toon ɗum noon ko sécurité ɓe mbiya on kadi maayi hen ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni ene wayno ko tugnade hande habaruji international addani caɗele wonande kamɓe Israel e wonande kadi États-Unis ɗum noon ko sibabu no condamnation ngaji ko fama tan en wayno ko caggal nde oɗo attaque wande hono kamɓe États-Unis ɓe kaali e surtout e konngol makko kanko vice président mo États-Unis o wi wonde ko nguɗo jangu kamɓe Israel ɓe mbaɗi toon to Qatar wawa wallude ɓe kamɓe intérêt ji mabɓe kamɓe États-Unis e intérêt ji mabɓe kamɓe Israel donc ha hande tugnade kadi kanko JD Vance ko haaldi ɗum no haaldi koye groupe conservateur uji mbiyata won American News Network o wi wonde ko ene wayno ko gonɗini wonde ko Donald Trump kañum hoore mum en faami wonde ko jangol Israel toon to Qatar wawa wallude intérêt ji mabɓe kamɓe américain ji jogui toon to Qatar e intérêt ji Israel ɗum noon kadi o wi wonde ko mo andi Donald Trump weltaki ɗum ɗon ko way wonde fof ene woni ko kanko Donald Trump kadi o continue haaldude kadi journaliste uji e nder ko haali kanko Donald Trump o wi wonde ko ɗum ɗo ko Israel waɗi toon ko hunde nde ganduɗa en o weltaki hen e kadi e wiide makko kadi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en sindo Israel heɗinimomo walla so wayni mom wattama ɗum ɗo waɗatama ɗum ɗon tugnade ha hande donc tugnade hande kanko Donald Trump ko haali o wi wonde ko o weltaki oɗo situation haydara o weltaki hen ɗum noon surtout en haalata ko jangol kamɓe Israel toon to Doha ɗum noon toon to Qatar tugnade hande ko anda en wayno ko kamɓe aduna o fof nene continue oɗo sajuni condamde oɗo attaque ɗum noon hono kanko premier ministre mo Australie e nder konngudi ɗo haali hono kanko biyeteɗo Penny wonko ene wayno ko critique Israel naɓe surtout wadde ɗeɗo golle kadi ko golle ɗe pewani ɗum no haltuno ɗum koye e chaîne télévision biyeteɗo Sky News kañum hoore mum ko jokkodirɗe CNN toon to New Zealand kadi hono ministre mabɓe des affaires étrangères hono kanko biyeteɗo Peters ene wayno kañum hoore mum haali gueɗe paɗe noon wi wonde fitina gonɗo toon to Gaza e surtout kamɓe Israel e pour jertinede toon to Malaisie kadi premier ministre mabɓe no wayno ko Anwar Ibrahim haali nder texte muɗum wi wonde ko peeli oɗo saha joni jangol mabɓe kamɓe toon Israel e leydi toon to Qatar e ɗum ɗo kadi ko violation no ɓe mbirni ko hunde nde ganduɗa ko toñanggue mawgue ɓe mbi ko yaɓɓude kuule international e tugnade no ɓe mbiri toon to Maldives kadi hono président Mohamed Muzu kañum hoore mum waɗi condamnation baɗo wanno wi ɗum ɗo ko gueɗe criminel ko negde e ɗum ɗo kadi ko wasi ɗoftade hay goto toon to Indonésie kadi ministre mabɓe des affaires étrangères kañum hoore mum condamné oɗo attaque toon to Inde kadi ene wayno ko ministre toppitiɗo ko fati affaire caggal leydi wi wonde ko kañum koye mumen ene cuni no feewi ɗe ɗiɗiɗo habaruji gummiriɗi toon kono ene wayno koɓe jaɓani condamde Israel attaque muɗum pour toon eɓe cuni hen toon to Pakistan hono premier ministre mo Pakistan biyeteɗo Shehbaz Sharif kañum hoore mumen woni condamné oɗo attaque o ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hay goto wawa rokkude justification holko woni sababu muɗum e ɗum kadi ko hunde ko provocation dangereuse wiide makko
ko way wonde fof en wayno ko kamɓe Qatar ɓe beltaki oɗo sa joni e oɗo attaque en wayno ɓe mbawi jokkodirde ko yaaci e conseil de sécurité des nations unies ɗum noon ko e nder konngol makko kanko gardiɗo nations unies hono Anthony Guterres o haali o wi ɗum ɗo kadi ko violation luwaji international e ɗum ɗo kadi ko toñangue mawde surtout yande leydi janandi wawi wonde fof ɗum ko hunde nde fotani wonde donc en wayno ko kamɓe Qatar oɗo sa joni ɓene continue ƴewde hol option ngaji ɓe jogui kono noon tugnade hande ambassadeur mo Israël ko haali toon to Washington o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe États-Unis e kamɓe Israël maɓe continue wondude sehilaɓe kadi ko maɓe continue toujours jokkodirde walla rendude peeje ɗum noon firti wonde ko attaque oɗo mbaɗaɗo kamɓe Israël ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe ndendin ɗeɗon peeje ɗum noon ko hunde nde gamɓe Maison Blanche ɓe koɓe salinoɓe kono noon ko yalti e ñalawma e tugnade kadi e noon kanko ambassadeur ko haali e kamɓe kadi Israël naɓe koɓe kaali ene wayno ko kamɓe Maison Blanche ɓe mbawino rentinde Qatar naɓe wonde ko Israël goni koye attaque de yimɓe délégation Hamas gonɗo toon to Doha kono noon ɗum ɗo ko hunde nde kamɓe ministére des affaires étrangères mo Qatar ɓe mbi wonde ko ɗum wona gonga kono noon tugnade kanko Caroline Levitt ɗum noon ko joguiɗo konngol toon to Maison Blanche o haali wi wonde ko laamu Donald Trump rentinino Qatar haalnino Qatar wonde ko Israël naɓe goni koye attaque de hande délégation Hamas gonɗo toon to Qatar kono noon ha hande ko yaltino wayno ko kamɓe Qatar kadi ɓe puɗɗisima kadi haalde wi wonde ko États-Unis noddiɓe ko juste ko caggal nde bomboji mbaɗi pour haalandeɓe ɗum ko wawi wonde foof kono noon ɗum ɗo donc ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo sa joni ene wayno ko ƴeewete holko jogori kewde hakkude kamɓe no e kamɓe Qatar e kamɓe Israël e États-Unis e surtout kadi hol jaabol ɓe jogui pour oɗo attaque tawde Israël yani koye leydi mabɓe siftin ɗon tan ko Qatar ko leydi gondi toon to Moyen-Orient e kadi ko leydi gandadi base Amérique ɓurɗo mawnude e aduna he woni ko toon to Qatar ɗum noon kadi ne wayno ko États-Unis jogui intérêt mawɗo pour kamɓe Qatar ɓe mbasa wonde sehilaɓe muɗum ɓe mbasa kadi habde Israël kono en wayno ko yarateɗo surtout ene tawde Donald Trump ko wawi wonde fof ko kañum continue ne gemba Israël e wiide mabɓe kamɓe Qatar ɗum ɗo ko hawne ko hunde jogorde bonnude relation ngaji e kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Qatar walla bonnude kadi kanko Donald Trump ko kala ko haalano pour wiide wonde ko ari ko addude jaam e aduna he surtout yenna oɗo moɓe mbambi presse international ko haalata ɓeɗo moɓe Israël moɓe mbambi ɓe nene continue mbaɗa hunde fof e tugnade kadi e tesko waɗago kamɓe Israël ene wayno ko oɗo sa joni ala fof to ɓe jannata ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko Israël kamɓe États-Unis eɓene continue sipportudeɓe donc teskirama ko Yemen kam haalum haalaki eɓen janni toon Qatar ɓe jani muɗum hande ɓe jani Iran ko lebbi ɓennuɗi Syrie ɓe jani toon Damascus ɗum noon ko balɗe ɓennuɗe toon to Liban ɓen continue eɓe janno toon ñande fof ene wayno ko ɗum ɗo fof ko sibabude eɓe gandi kamɓe Israël naɓe eɓe jogui support États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde uddinde uure mawde ene wayno ko haysino kanko ambassadeur mo Israël o continue wiide wonde ko kamɓe Israël naɓe ɓe continue attaque de délégation Hamas gonɗo toon to Qatar ene wayno ko ɗum ko hunde nde États-Unis wiɓe ɗum ɗo wonta wattu e gurdam mabɓe pour yande sonne to Qatar anda ko noon ko ɗum ɗo firti est ce que kamɓe États-Unis ɓe goni koye funtude aduna o wiide wonde ko soɓe kaali konngol ngolɗon Israël ma ɗofta ɗum walla gongira gonga ɓe kalata ko gonga ko wawi wonde fof en wonde ko kanko ambassadeur mo Israël o wi wonde ko ɗum États-Unis pour wiide wonde ɓe attaque ta délégation Hamas ɗum ɗon wona hunde jogorde wonde gonga par ce que kanko Benjamin Netanyahu o wi ko kala ɗo délégation Hamas woni walla kala ɗo yimɓe ardiɓe Hamas goni maw yani mumen to mbawi wonde aduna o fof eyi ɗum noon kadi ne wayno ko haysinde ɓe mbawani warde ɓeɗo e hande oɗo attaque toon to Qatar waɓe jiita ɗumen to mbawi wonde Qatar fof ɓe mbara ɗumen ɗum noon ko andaka holko jogori kewde balɗe garoje ɗe kono noon ndeɗo ko uuri mawde oɗo sa joni hawnaki ne jogori addude kadi caɗele non seulement e région toon to Moyen-Orient mais hawnaki aduna he ko jiida e ɗum e ko Al Jazeera reporté heure-uji ɗiɗi cakkiti ɗi donc heure-uji ɗiɗi cakkiti ɗi hono kamɓe ministére des affaires étrangères mo Arabie Saoudite kondani oɗo attaque e kadi wi ɗum ɗo henne ko hunde nde ganduɗa henne ko fitinagal Israël jogui e surtout yande nokkuji ɗi wala fof e surtout kadi wasde ɗoftade ko wiyete ndimagu leydi Qatar ɗum noon ene wayno ko kamɓe
Arabie Saoudite kaldu be mbi kadi woni odo sa donc be gonde Qatar nabe dum non be gudditi juudi mabbe wallude men tonto Turki kadi en wayni ko kanko ardibe ton affaires étrangères kambe koy mabbe ni wayni ko haysinde anda yonde be beldani Israel en wayni ko odo saji be bi Israel ko leydi gandandi won yida jam ara ton to Gaza be bi wondi ko en wayni ko jofade warde yimbe délégation ngaji Hamas yimbe haaldobe ko fate jamde dañira ton dum do ko hundinde ganda en firti wonde ko Israel nabe kanyum ko min jida jam dañe ton to Gaza United Emirates kambe ko mabbe mbadi reaction mabbe donc même chose be kali kadi be bi wonde ko dum do ko hunde bonde wonde Israel de wadi de surtout yenn ka wasi respectude ndimaguloydi Qatar Kuwait la même chose ministre des affaires étrangères kanyum horum dum do ko tonyangi mawng wonande leydi Qatar surtout yenn wayne ko dum do kadi ko hunde ne la justification laamu Jordan laamu Iran laamu kadi Iraq bedo fo en wayne badi réaction ngaji nandudi dum pour condamner odo attaque e kadi wiide dum do ko violation en loi international tonto état Palestine kadi hono kanko Hussein al-Sheikh vice président mo kanko état de Palestine wi kanyum ko menen condamner odo attaque surtout yenn jangu tonto Palestine Houthi Maldives bedo fof France kadi horumu kanyum horumu ataki condamné odo attaque dum non kanko président Emmanuel Macron o wi wandi ko Israel ko wadi ko hundinde fotan jabete ko way wonde hujjuma be fof dum do ko hundinde fotan jabete dum non wayni ko odo sadio non kanko on mo rokki support makko to Qatar e emir kanko Cheikh Al Tamim dum non gardi ton to Qatar ko jita dum don hono kambe Maroc kamben siftin don Maroc jigido relation ngaji hakkunde mo Israel kanyum horum condamné odo attaque wi wonde dum do ko tonyangi monk e kadi ko leydi Israel nen continent tonya e kay respectan hay goto dum non ko hunde damin no kambe Syrie kadi be mbawi ko wadde même réaction ngaji di Soudan wonde Egypte Algérie Oman Mauritanie Kazakhstan Espagne Libye Italie Allemagne Union européenne donc de foko ko réaction ngaji condamné odo attaque odo sajon donc ma en garten jang khabru men international cekiti tonto France tungna dikati ko yaltono kanko Emmanuel Macron o nomi premier ministre keso bietedo Sébastien Lecornu non wayni ko odon nama ko ciagal de gouvernement gonno do ton mo gardino dum bayru assemblée nationale mabbe samindum kanko président Macron wayno nomi odo sadio non odo bietedo Sébastien Lecornu dum non kanyum nama pour yo wad gouvernement keso ko way wonde fo en wani ko kanko do Sébastien yar ko dubi capantete jenay kanko ar mo kan wani ko medi ar wonde ministre des armées donc en wani ko kanko lomto do gouvernement donc dum non ko ciagalde kambe assemblée nationale ton be rejeté do gouvernement nyande altine be do en dum woni donc gouvernement kanyum horumu samina ko dum wadi kanko Emmanuel Macron on mi odo premier ministre kesso jeew ko yaaci mbele no wawa jokkondirde e parti keddi di mbele no wawa fewji ko fati budget mo hitandi ujunaji de nogas jeegom e kadi no wawa kadi deñude haggillaji yimbe surtout tension ngaji politique gondi ton to France bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi gasi haala ɗum noon yembala jaam on jarama